jokkiima neenam, ɗum kam ne teddi to men to. Kono noon, ina lomtinee e mbaadi nanondiral, yimɓe ne paami hol ko woni ɗoon. Ɗum woni njiyaa tan kumal so no waɗee, heewɓe ngara kuma njaha, ko e dow yamiroore, kono kumal ene jogii joomum. So tawii ɗum alaa, banndiraaɗo gorko ene jeyaa e waawɓe rokkude kumal. Bappaññe, hol ko wiyetee bappaññe? Woni wiyooɓe baaba cawndiiɗo, oon kadi ene waawi humde. So ɗum alaa, enɗam duhol, enɗam duhol ɓadiɗam, woni ɗo o jiidi to bannge baaba, wonaa noon to bannge yumma. Ɓeen ɗoon kadi ene mbaawi lomtaade so tawii ɓee to keɓaama. Caggal ɗuum, so tawii wonno wayi neɗɗo mo ngannduɗaa gonɗo e nokku ko ceernaajo walla ko neɗɗo moƴƴo, joom miijooji moƴƴi, jogiiɗo pinal e nuunɗal, so tawii caɗeele mbaɗii, ɓee to mbaasaama, o woni ko kanko wiyetee joom feere, omo waawi fewjande yimɓe ɓe, ngaree kumiren ndaani, omo waawi lomtaade, o huma dewgal ngal tawa ene selli. So ɗum alaa, desndaaɗo konngol, ko wiyetee ko wasiyi. Desndaaɗo konngol, jinnaaɗo wiya mo, o, min de sukaaɓam ɓe, ɓee ɗoo sukaaɓam, mbiɗa yiɗi so tawii ɓe njontii reseede, mi resndiima konngol, mbele keedanaami heen. Oon ɗoon kam nene ene waawi jeyeede e ɓeen ɗoon humooɓe. So ɗum fof alaa, ene woodi laamɗo nokku. Laamɗo nokku ene huma dewgal so tawii won e caɗeele mbaɗi. So ɗum alaa, kalifa ene huma dewgal, woni ko mbinoɗen naane to bannge kalifaaji, wonande jogiiɓe kalifaaji ɓe, so tawii debbo diimaajo walla gorko diimaajo yontii resde, reseede, ko kalifa muɗum, sikki alaa ko kañum rokkondirtee. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, ngarten e mbaadi kumal. En mbii kumal, ahan, jooni noon en kaalii kumanteeɗo, hol kumal ne no yaarata? Kumal, kanko dokkoowo o wonaa garɗo fof tan, alaa, hokkata o ko koolaaɗo, woni ko wiyetee ko waliyu walla wakiilu. So en mbii koolaaɗo, kañum hankadi nawi fof fof. Kanko koolaaɗo o, tawa ko gorko, ko dimo, ko ñaawnuɗo, woni ko kellifaaɗo. Ko oo ɗoo woni baawɗo hokkude kumal ngal, ɓee ɗoo, o e hono mum ñaagondirta, o wiya, "Mi ñaagimaama ɓiye o, mi ñaaganiima mo ɓiyam o kaari. Mi ñaagiima ɓiye kaari ngam ɓiyam kaari." Oya ne heɓɓitoo wiya, "Ahan, mi hokkiima ɓiyam kaari o ngam ɓiye kaari." Ɗo dewgal humaama selli wi keŋ. Ɗo en kaalaani goɗɗum de, mbiɗen ko dewgal humaama selli. Hankadi alaa sadaka, alaa goro, alaa tankal, alaa ngaari baaba, alaa ɗum ɗooji ñeeñɓe, alaa ɗum ɗooji awluɓe, alaa. Ngal ɗo kam humaama. Heddii ma en ngartu e nder heen, ɗum ɗo ne wonaa ko boni, so tawii won mbaadiiji no addira. Hoolaaɗo debbo o e hoore mum, kañum nene ko ma wona hono no makko ni, ko gorko dimo juulɗo. Ay, en mbii gorko dimo. Jooni noon, so tawii ko diimaajo humantee noon, ndeke bammum sellataa humande ɗum, waawi sellude humande ɗum tan ko kalifa mum. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, mi lommba ɗo wiyde bannge ndimaagu e ndimayaagu, ko ma ndeentoɗen no feewi, nde wonnoo sen naafii toon no ene heewi geɗe goɗɗe. Ngarten e wiyde so tawii dokkoowo woodi e dokketeeɗo, woodi heettinaaɓe e dokkondiral, ngoodi, holko rewata heen? Rewata heen ko teŋe, teŋe ɗe ngannduɗaa, ɗee ɗoo teŋe ko gorko o ittata, waɗa ɗum e juuɗe debbo o. Ɗum foti omo jogii e o alaa fof. Sellataa dewgal ngal wooda tawi teŋe ngalaa. Kumal ne sella tawi teŋe ngalaa, kono naatdiigu sellataa tawi ko wiyetee ko nayaɓal menkelde araani, ko mbiyata ko rubu dinaar. Woni hannde sen koddirii menkelde kaŋŋe, tawi jarata ko 100 euro, 100 euro, peccaa ɗum laabi nayi, keɓaa 25 euro, 25 euro. Ɗum so tawii ŋakki, dewgal sellataa lelnde, ene sella noon kumal, ɗum sabbe, nanondire, laje, kono kam o waawaa memde debbo o ɗoon ɗo o joƴƴinaani 25. Kiba o alaa noon, o alaa, alaa fof to o waawi rewde kadi hawo daña. Kono omo yiɗi debbo o, debbo ina yiɗi. Debbo wiya, "Min kay jooni so tawii ko 25 o tan haɗatnoo min lelaade, mbi waawi yaafaade mo." Alaa, sariya jaɓantaa mo ɗum. Kono noon omo jogii feere so yiɗi. So omo jogii 25, yo ittu 25 ɗi, o wiya gorko o, "Ndah, ɗiɗo 25 ko miin rokku ma." Neɗɗo ene jogii hakke hokkude kala mo yiɗani. So gorko o jaggii e junngo mum, ko dokkaaɗo, hankadi ko kam jeyi. On ittita 25 ɗi, wiya mo, "Ndaa ko min teŋ ma." Nde wonnoo jeyal ngal eggiino e junngo makko kanko debbo o, wontii e junngo gorko o, ummitiima e junngo gorko o, artii e junngo makko e mbaadi teŋe, ɗum ene sella, hay sinno ene nanndi e fuunti ne, ko ɗum masala. Ndeke teŋe noon, ngannden, mbiɗen ko ɓuri heen famɗude ko, ko nayaɓal menkelde, woni ko mbiyata ko rubu dinar. Keewal mum noon ko to nanondiraa tan. Ene sella neɗɗo teŋa haa wona ujubal walla ujube, woni million walla million ŋaaji. Kono noon kadi, moƴƴo men o wii ɓuri moƴƴude e teŋe ko kacindiiɗe ɗe. Teŋe noon ene waawi wonde kaŋŋe, ene waawi wonde kaalis, ene waawi wonde comci, ene waawi wonde nayi, ene waawi wonde pucci, ene waawi wonde gelooɗi, ene waawi wonde beyi e baali, ene waawi wonde beyi, ene wiyeteno bambi. Kono noon, ngannden, sellataa teŋde debbo huunde nde ngannduɗaa tawi dagaaki yeeyde. Huunde nde dagaaki yeeyde sellataa waɗeede teŋe. So tawii o teŋii, seedeeji ma mbaɗe. Ceenne seedeeji ɗiɗi nuunɗuɗi. Seedeeji nuunɗuɗi ɗi noon, holno seede nuunɗirta, banndiraaɓe tedduɓe? Ɗo noon ko saɗeende ma mbatten heen hakkillaaji. Ngati heewii dewle ɗe yimɓe njooɗii mbiya wonde, "Ahan, eɗen mbaɗa dewgal, kaari e kaari ko seede to bannge gorko, kaari e kaari ko seede to bannge debbo." Tan gasi, yimɓe njehi, alaa ko winndaa, inɗe mumen nganndaaka, ko ɗoon ɗoon meeɗi yiyeede, kaljitii njehi. Hay so wiyaama dewgal kaari ga e kumanoo ngal rawane ngal tan, hol seede, hol seedeeji mum ronketee ko anndeede. Ɗo ko ma reentee, so tawii ɗum woodaani, ko huunde bonnoore. Ndeke seedeeji ɗi ko ganndeteeɗi, seedeeji ɗiɗi e ko ɓuri ɗum. Jooni noon, haadi seede ene saɗi, ndeenoɗen hoto en kawrude e seedeeji ɗi timmaani, golle men mbona. Ngati seede mo nuunɗaani yonataa. Seede mo ngannduɗaa, oɗo ko seede e baɗoowo ko boni, pijoowo mo yimɓe fof nganndi fijirde mum, oon timmataa seedaade dewgal. Seede mo ngannduɗaa, oɗo ko jaroowo sanngara, oon timmataa seedaade dewgal. Oɗo seede mo ngannduɗaa ko ñaamoowo riba, kaake janane, oon sellataa seedaade dewgal. Ɗum noon, peejel ne woodi koy, ngaree naaten e ngel mbele kisen. Sen mbii, "Ahan, kaari e kaari ngoni seedeeji bannge gorko, kaari e kaari ngoni seedeeji to bannge debbo." Haadi teŋe tottaama timmi. Mbiyon so ɗum ɓenni noon, onon dental wonɓe ɗo ɓe, onon fof kisa on ngonorii seedeeji. Ɗon kadi kam dental fof bondataa. So tawii ɗum waɗaaka, so on keddiima e maɓɓe kamɓe ɗiɗo tan, so tawii ɓe ngonaani ɓe ɓe foti wonde ɓe, nganndon en naati e ceekol ngol ngannduɗaa mettungol yaltude. Ɗum noon so tawii waɗaama, jeeyngal waɗee, ahan, tabalde fiyee, banndiraaɓe, kettoɗee, kaari e kaari kumanaama hannde, woni ko mbiyata ko alkayru jamaa ɓeydiima. Won ngaal jeeyngal holko nafata? So tawii ɗum waɗaama hanki, eɗen nganndunoo, sen njii Kummba e Sammba ene ndarii e laawol, ene cinngondiri, tan mbiyeten ko bone waɗi. Nii, kaari ɗin nan ɗo sinngii kaari, te wonaa joom suudu mum. Hanki noon jeeyngal waɗaama, yimɓe njooɗiima, tabalde fiyaama, wiyaama kaari e kaari, mawɓe e sukaaɓe fof ceennaama waɗi. Janngo sen njii ɓe ɓe darodii, walla aɓe cinngondiri, walla aɓe mbirnodii e nokku, hankadi ɓerɗe njeedii, ɓe wannoo nattii suuɗde, hankadi koko feññinaa boowal. Hade men rowde e roɓere nde, ngarten tan e wiyde en kaalii debbo, en kaalii gorko, en kaalii kumal, en kaalii no humretee, kono noon, ahan, wonaa debbo fof de resetee. Nganndee koy, wonaa ko ranndi kala muuɗe. Wonaa debbo kala resetee de, wona rewɓe